وفي العظمة. امباركي نوري ان الله سبحانه وتعالى يرمي نو جول اي كفيرو كادونا مو يرمي دي مون هيراني غومني ببنتون كالاخرا ان يتي مو كانكو الله سبحانه وتعالى يتوري دو هاندي اي يتيدي ان جارني مو جارو دو فودي اي جارنيدي الله تبارك وتعالى اوتغي نيال دي دين او وادي دي نيال دي تاتي مانا نيالال كو غوتال كونو هينغال ووني غيبي تاتي hanking hande e jango laqad arafna al ams wa rahnu fil yawm la nadri gadan e ngandi ko fi ikon hanking eden feundi e nyallangal hande ala ko woli e nganda ko wadata jango kono Allah subhanahu wa ta'ala wiire non wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyin tamut nyalde din tati feddu ngal feddi e ngandi ngal selanda ma ye hasbu hore meden e do magal hide wawi hasbu de hore men mo beno andi ko feddi ni hankin kon ko mo iko ngi mu yalla jabangen ko boni ko yalla yawtange hande no fewndi iden tori yalla yalla mo dinangen hande on o feddi nay jam jango e nganda ko arata ide nyago mo toro mo kanko Allah yo mo dinangen jango on kodi do nyal di tati woni ayyamu dunya nyal di aduna din ko ko feddi kon e ko fewndi kon e ko arayta kon a feddi ni ko feddinda kon ko fewndi kon no watta e soke ma ya mo'in ko arata kon dun ko Allah jogi toro moyo mo'in odo aduna mo wonde nge mudum ko imma an tantahi alayka aw yantahi alayha aduna on ko imma walanni edo ma ma alanni edo mako woni lannugo lange do waduna on ko mayigo lacce aduna dun darnata aduna hatta ndiyan saaji hatta nange yalta hatta yimbe yalta hatta ambuti azji wada fi amayi mami mayi kondu woni accugo le ngaduna ko sanga neddo wuri do ha o mayi tay o mo'inari o hebari ko nasabo nata aljanna o do intahad dunyahu alayhi adna mako lanni do mako yalla dandoy musibe julbe teddube Allah wadi hitane nen lebbi sappo e didi lebbi nay din ko hormanteji dun ko sabbodu donke donkin e jombente e rajibi di do wiyete ashurul hurum lebbi di andanda hore ma kanji nay ko hormanteji hedi hormini rahun dun hadede hare e majji hadede hayottagol e majji sina hara jaggitama e do dinakan lebbi di andanda hore ma bakkatuji dinge majji no mauni bone buri di lebbi hedditi didin baraji din kadi e der majji hino sowe kadi cowalle maunude si jommu hettoyi o hawato dido lebbi nayi hormanteji Allah wattidi di jeyama e lebbi din sappo e didi hitane nen Allah tabaraka taala o wi enka deftere teddunde dum woni alquran alkarim o wi andu limore lebbi din ka Allah ko lebbi sappo e didi ko dum woni ka ko duriye makko ni fi kitabillahi ay fi maqduratillahi azza wa jal qaddara an takuna ash-shuhur isnay ashara saharan ko dum woni ko muyi kanko Allah muya ngo woni kitabu on do o muyi o tagi ay qaddara fa khalaqa o muyi o tagi lebbi sappo e didi woni hitane nen ko buri hawnade ko buri ngaldinde bibbe julbe heewube sa landike be der hitande den lebbi din ko be andinde mo woko sumay lebbi diti din be anda no hani ka ande no di wiyete ka sharia dina min islam e no hani ka ande no di wiyete ka dengal me muinan woni pular ngal anda keri din jama no andi fewno don diyan dan no sajude si ndungu mu feddi o kerol hongol be anda si suma idari ke fono andi si suma e mai yimbe be yejjiti fi hendum beya kanano beya kanano ashabu shimal he ferabe ben be borino ha ilaji mending e ko menkon be fini e ko mabbe kon e jabanibe ghazul fikri ko yete komba psikoloji kon kon dum be wadino en be nangiyen miseden no dudi
de balde do sukabe no yeddundira fi sahaba be nelado be ridwanullahi alaihim o yayni ene sahaba be nelado be ko jelo anduda o yawi ko mi andi ko dido ko Abubakar e Umar tungo yawi e Usman kadi o wi a wa e Usman kadi o yawi e hombo kadi goddo mabbe safo yito sikudo no andi arweni e usas taybe docteur Muhammad Uli Bari yani tay eino no yurmi yurmu hunde yurmunde karam ko be min teddube yalla rena ngembe o boyna be mo ina battane on kono eske ko be sahaba be ne lado la holli be do no yidi be karam ko be do dido yalla beydu giggongol yoba be baraji kono be anda ko hombe woni be ta giggongol no ton kono hibe majja ko be andi ko hibe majja ko be yidi ko cerno ben no welabe kono be andabe sabonu ko giggol bernde ko alda e jokkugol sindo ko be taadi babe nu ko be jangayno be nu be wawayno andude ko mboni ashabi o wuri dudo en laado sallallahu alaihi wasallam tawda e mabbe gomdini be jabani be dina kam mayi e do gomdina ngal hada huwa sahabi e jonnum ben sifa ben suka be don son darni be equipe france on fou joueur ko wonton ko fou 11 ko natta ka teren kon e ko woni ka bankon fou be andi no wiyete equipe barcelone on be andi fo no wiyete gilay ronaldo ha e kari gilay messi ha e kari be andi ko no gasa son landi ke be mama soro mabbe no wiyete be anda ne do yombe ma ko no wiyete e be ngan kira anda be ngana alaji mamadou en ko no bembe ma wiyete mi anda ko to asina be nginitira o anda la yadri neɗɗo non hana majjede ko duwa andude ko dina min kan ko woni e nder makka ko giɗen duwa andude so yimɓe ɓen no wengili aye yimɓe no yanay karama ko ɓe no waɗe min do minen o mapini min ɗe yeddodire min ko ɓaya janga sindo ko a jangowo ko yeddodira wo harayde andi ko ƴettata ko giɗa andi ko accata kon ka yeddodire ɗen ɗe mettete ɓayɗe hana ka dina ɗe hana few la tahtalifu kono si tawi da mari miran kade tumbo atumbay omba ko ombo to ko muddita ko uddita to ko te non gandalala ko ardo sali yondi gi wo salo to moya jetta mo gila bangu ya hankuriya acca mo do moya kade jetta mo hanka ka o ya jetta mo hanko ya o ya jetta mo hanka gili no gasa sakki to do mo ngukko ya mo der wurere ndiya wulla fi en la yadri ko wadi sayyidina ali yamaki worbe ben ko nayo ko neddo andudo himo andi kono anda himo andi sayyidina ali yamaki odo findine mo naftorom be maki neddo andudo hino andi no andi jama on no andi himo andi be maki odo jokke mo andi no don e juude makko be maki neddo mo anda himo andi o anda be maki odo ko dani do findine mo andi no be maki na yabo on ko neddo mo anda o anda o anda be maki odo non fankinemo sina dum o masimbinayo mana jahilun la yadri bi annahu jahil be maki odo non fankinemo de si on jokki o ukka yo ngenambara hande non karamo ko be ben duudi ka islam surtout karamo ko be facebook ben ko dum wadi hande min ko mi toroto suka ben itte gite mon denge facebook fewton karamo ko be wuri dudon ben be janna on dina kanka defte laysa kullu ma fihi khair wana ko woni der ton kon fo wiyete no moddi do ton ko moddi durusul ulama fi facebook wa muhadaratuhum no ton ko moddi ka facebook kono si neddo ala balance ko pesi raw senni dirra hara yo ndaro mo holi on o ngato e on don ko jetta yon don sina do so digi tuppindiri be wi mo ala coggu weloru si wi doginay camion o maye joni ne hani wattande haqqil lebbi din ko di lebbi sappo e didi ka islam lebbi nay din ko hormanteji di lebbi nay hormanteji dundu wonde nge mun do ko kayru woni ko ho mayri majji du woni ndudo lewru wiete ndi jom bente ka hala meden pular Allah tabaaraku ta'ala wi di do lebbi nay hormanteji e di ya lebbi fala tazlimu fihinna anfusakum wotan tonyu hore modon e majji wotan tonyu pittali modon ay wotan shirku e nder majji ay wotawon nyaamu hakke e nder majji ay wotawon bonnu goddo e nder majji sabu fellite
kala ko goddo wadi goddo ko hore mako wadi man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha ko wadi inde goddo no jodo bonna inde goddo jodo aibina goddo jodo beida probleme hore goddo a bonnani hore ma no gasa ono wali dani o anda e fima angida jodi hore mako ko mo dungar tanoita ko an sayyidina ali radiyallahu ta'ala anhu nyande go o maki ma fa'altu khairan qat li insanin mi wadanari ne do haynde wotere ko moji be ni e ali ayito o sadaka a janno a bambano o tonyaado a hado o tonye an ali mo fu wandiri mojjere on arafnaka fil khair wa bil khair mi ngandima e der mojjere mi ngandirima mojjere wi a wadari mojjere o wi naam iqra'ul qur'ana jange qur'ana allawi man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha mo wadi ko mo wadani hore makko mo wadi ko boni ko bonnani hore makko si goddo falji e goddo faljaado e mu wullitike e maada diru hejjindinaabe sifoda ido ngandi ide mari do nawnaare molanaade ene si goddo bonni hande kadi e sifota ko mo jere makko ko bonnere makko ne tusi fotode si neddo ari mi ari do joni mi ni ma alaji kaari no wadi lan hunde kaari benno toñi lan benno wadi lan dum certo yewtu golla boneji mabbe di sinado a beydu karbiran ka yite a beydi so fingol berne ande wi awale mi misikirano on dum husnu zanni fi nas husnu zanni fi nas buga gol sikke mo ye himbe be e misikano le on wada dum he haray o falju nani on le dara o ko moko ba andi juldu wattasi wadu mi holaki o o falju sa yo wadi ma dum haray ko sa e hewtitimo ma ko alhali nangimo joni wadu doyi inshallah mi yida e makko mi dara simi wawayre gilde a cippini tension o daw yido ya e bonnu do labana mo reedu kono sa yidi hehe ta accam on kunin o way a hubbi yite masibo ngon feddo yey ka go haada e nodo ko ben non ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam makina ta aljanna annamamu la yadkhulu aljanna kala hubbo o yite beida yite hakkunde ayrube mabbe problem yani hakkunde mudum bedo na ta aljanna he de baye min i kaftaneji men de julde men ka korka men o yergingol men qur'ana ha wulla mi do hulota taw dum no si andenge sagaje tara no nati de da yaltira da ay nay ko lo wayti yo sabu si juldo watanari haqqin o sikke kanko mo ita kanko ni bondo o do wadi iyyakum wa muhasabatin nas mirenti ni nge joda gol hasbugol yimbe hasben hore meden qur'ana ko wi ko ikra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiban sayyidna umar maki hasib nafsaka qabla an tuhasab hasbu hore ma do hasbede ene non ko joda gol hore yimbe mo ala don o metto wengo wuldo ko metti enko mo fala den yo yanu en mo nawlu den o mo hasi den o mo konni don yo mo yiru den ko e weltoraki ko ko joda gol hore don habito li baymo ay batil kiram goddo no wawi dandinde nange si Allah jahini goddo jahi si Allah okki goddo okki si Allah wadani goddo wadani mo si dum mettari ma si dum metti ma toro Allah ya Allah mo'ine berne den salam Allah tabaaraku ta'ala wiyata en toñu hore meden e der dido lebbi be wi jiya be Allah lewru hajju no feddi lewru jombente dum darike dum no tindini hon dum mo'jere no yude mo'jere no arde ndaren tun jombente ko wondi ko Allah tabaaraku ta'ala mo'jere meden yawbe hajju den hajjo yi Allah jaban be hajjuji din be arti yo Allah arsi ko be renugol hajjuji din sabu dum kadi no wayi wa boboti hun jibina kun ka der dingira boboti hun bimana rima kun kade dingira hajju ko dankete dum baraji mun dinno mauni ha na dai al janna al hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa al janna hajju si diggi wala njodi sina al janna kono mo ardi e dun jetti hajju mun go nadi ka der makiji nadi ka hotelji nadi ka der shirkuji nadi ka ndure e mbile haray o sodi ke kade hajjo wano nati no makko no yalla dandu en anden dum be sena ki hajju be weltori si be mum hajje be ben kadi hebi yon dum mojjere yalla ya ko falja kon ton wako sonna be karti arata lunno ala jijo e ko be jetti orkesi yehi jabba gol ala jijo e ko sobiji watte dum dum fo ko bidi aji muhad muhdasat piji sinchadi bakay dina kan e ngeri nangol ala jijo ha o nyawlo coggu nagge ko wada sadaka dum fo ko bidi aji di ala ka dina ma anzalallahu biha min sultan ko wadi be wi bolonda ko bononda
مسلم كو واوي هيوتي الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين نحمد الله جل وعلا ونشكره ونصلي ونسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين عباد الله فالشهر المحرم من أفضل وأعظم شهور السنة قدرا وخير الأعمال فيه الصيام والصدقة يقول صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم yewte ngodo hadith daroden ndiyandan me yasi on baaw yettugol meden ngalla subhanahu wa ta'ala duana odo burnaado duana odo burnaado tagge fo nuliraado yurmende duano mawbe meden jibim ben andine islam ko ngalu don suti ha hon to ittine fi dina kan no duito tun hitte fi dina kan no duito tun goy kono alla ko sede hikay meden shatawi bantarahi ka fulgere sudu mada wona antuti ki bantara ya da itay tutu don ka sen tawi dina no meden hay sen yedda wono mawbe men yeddino non gide ngandi ka dina ko tuta kay men ka sen dullani men tutube ka dina men hara e mojini la hara e bonni allah tabaaraku ta'ala wi fala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu idiluhu aqrabu littaqwa hay sen himbe no mette irrito mojere mabbe den dun non mawbe men ben no wela en wallahi be mettata en ko be tuti dina kon e meden be tobani qur'ana tay ko e dewle sunna e farilla jibina den en taga harbe ngaduna tay ko e dewle sunna e farilla den dewle de wobbe habbiti hande bonna nayi no yewta ka rezo sosio ji fi njato jomba no udita dambugal duya dun no dagi kanyu yare Allah e mudum on falama bonnude dambe lenyol mongol on falama wawde wa wobbe heba hansun dun hewa hawtindira afon e tolaajo on fembida nyalande wotere nyande suka on jombata min mi gore jam ko men en jangidi men jangi ha me wadi baccalauréat e anglais Sierra Leone fi natu go ko ete o level men en natu de université on noddi lango wi Abdoulaye you are invited at mamiyoko ida invita mamiyoko min why o wi my dad and mammo and my mom will get married tomorrow nena ngeben an jombidira e jango gore jam o wi nena my dad and my mom will get married tomorrow nena nge be nga jombi dire jango mi ni chogoti be hebi wa on don non be yade be humo yade ogal ene wona do woni lotugol fure janaba lotugol fure janaba bible no windi kader bible o wi fornication before marriage is an abortion fornication before marriage is an abortion mana ko bone ko kabiratun min al kabairi ko bakkatu molanado jenugol si jomba si wuma dewgal bible harmini dun ko alqur'ana daginta dun al yahuda waili bible ha be ronku wawde ittude fornication before marriage is an abortion alqur'ana wi wala taqrabu zina alqur'ana wi wa hurrima dhalika ala al mu'minin go jeno to mbattongo allah wi mi harmini jena jomba edo gomdi be goddo daro fi hundu ko makko ko wada ka bogoro fi mo mari unité o ko nada mo yite himo mari telefonu hay fonu ko nada mo jahannam o wi mi yari ella e jato jomba afala ma ligude le nyol mangol yo allah fewne antigi ko tunni ngole ko tunni ngol dambe dem be woni mu ay nay be hay be nei formi bugi contre le nyol ngol e dina kan donc tay hedo be ko du wadi mi yeto to cernobe be kala landi no ma fi jato jomba wi mota lando landu lando yi be ma si ko non be jombiri nene ma si tay ko non soro ma jombirno patima ko non be ma jombirno nene ma jato jomba si tay du ngala ka mon ter ta da ngo aya qur'ana hakki ki bonna no ma jato jomba hay ka goddo wiya si a tuti tuta be hibbado no dagi ka ugino da metta de si tawi jeno ngo ngadi ki hare ko nu wiyete dewgal don kadi bay di do ko di opposé ko di opposé dewgal ngal be wi duwa gol dewgal sayyidina ali radiyallahu ta'ala an hibe duwa de dewgal be maki bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi halala an-nikaha wa harrama as-sifa du woni sunna duwor gol non dewgal en yetti yalla en jarnimo dagin do dewgal harmini jeno jono ngodo yeto ma ya tor jeno ngono ngadda dewgal ngal ngana taw ko yuden no nati ka padal ko koyde den wona padal den nati ka koyngal ka
nyande padal naate ko ngal wa watta tawam mana ko rendi gungun naata tay dewgal ngal wana dewgal ngal naata rendi mo rendi wi inumde dewgal ko e sobe woni ko e tunde woni jon non ko don wobbe fala e ngaddude kono hawnaaki ndu yaadu e o yaasi waylino teddube ko dimu ngum fala dem bonnude ben dari ben wola dum yalla o fewnude o danda en kadi bone mabbe haray ndudo lewru hormanteru jombente ndudo buri maunude e de biya lebbi nay wiade din ko hormanteji bawo lewru hajju dum e de ngandi khairu ayami dunya ko ashru zil hijja nyaldi burdi modjude din e hitade den ko sappo donki ngon go hañande hajju lanni ido buri maunde nyaldi si ari ka lebbi ko jombente ko buri moƴƴude e gollugol e nder ndudo lewru jombente ko ɗuɗɗingol korka e mayru ko ɓuri marde baraji kadi e ko horete kon e jombente ko horugol sappo on si feere heɓi ke hora jeenayi watta sappo jama on faytidira e hadis on annabi sa sallam ko ɓe maaki ko sappo on ɓe hoori ɓe yamiri sahabai yo hooru ɓay woni hawa no feccere hitande ɓe maaki si allah tawni lan non hitande arore mi waɗa e jeenayi on si mi hora sappo on kono nden hitande allah ƴettitiɓe jon non ko ɓe fodi kon ɓe horay e ko ɓe hoori kon sa heɓi feere waɗu fo e mum si tawi ko gotun e mum hunnanta haray horugol ko ɓe hoori kon ɓuri moƴƴude dini ko ɓe fodi kon si tawi ade huda ñembi en e horugol ɗi haray egginen korka kan waɗen jeenayi sappo e sappo e goo on fiwota e nandu korka mukhalafatuhum ko amrun min al wujub lundagolɓe ko fiyake jeeyaɗo e ko waɗɗi ka dina meɗen la tattabiuhum so jokkiɓe ɓe majjina en waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaan haray annabi sa sallam ɓe maaki wonde ko ɓuri moƴƴude e golleji ɓawo sumaye ko ndu horugol nduɗo lewru jombente heɓuɗo feere woyo horu ko ɓuri marde baraji e ko horete kon ka jombente ɗo ko jeenayi on e sappo on so tawi onti geɓari feere ɗiɗi kala o waɗa sappo on inchallahu e daroto ɗo ndiyan ɗan no yaasi on woɓɓe no ka yaasi ɓe yaafo enen hiɗen ɗowdini kamɓe ɓe torude ɓe yaafo inchallahu ko baraji ɓe ari ɗaɓɓugol yallah o mawni baraji